Kono nong enan hebein na yodonka no seragong kos. Semini yodonka no be on foi yon kos. Yodonka no be? Yodonka no be? Ko eneng imoto daro donki na dun. Ko eneng imoto daro donki na dun. Fi o seragong. Be arido be wadi mojo bere be jodike. Kono ko yodonko kos. Yodonko kos. Siya oyi si bedo donki nama. Hande kadi goddo e go aro ita inna kanyu wada e movement go kadi. Don andi hande no wole de dobe inna movement serag. Movement seragon hibe ande ni hore mabbe kambe IFDZ ko poma. Dumbe andi dum. Kambe tigi si don andi ti. Be jettu no Kongo ngolbe hali fendo Monsieur Bawuri yaltina ka parti. Be holli hondum wondema mo yaltinama ka parti na garde jettata pinka na di tamoton. Parti on ko militant et responsable. Militant et sympathisant. Kambe tigi si be udditi hundu ko mabbe kombe wowli dum. Hara hande kambe tigi be duwa ndatunde dum be anda wondema jawdi jonnata goddo IFDZ. IFDZ sode take. Si tawno IFDZ na sode teno. Depuis 2010, 10 ans, 12 ans, 13 ans aujourd'hui, voire 14 ans, Diawle yaltinama pour déstabiliser le parti, je crois bien. Est-ce que goddo wawi déstabiliser le parti IFDZ on? Est-ce que Diawdi no wawi déstabiliser de? En accu no be, be arido be inni be wadde, implantation mabbe sera glabe on. En en arden si kude, ko pacificité mo be fokinti no ara nou on. Donc be inni wo be wadu de, lancement officiel sera go labe. Be guru guru ni do ha be arbe wadi jama on observe no dari be godo wula. Ko fi honu lagine fop, ko labe be subi wadu go lancement officiel. Don fei, beni mena, e wufuto to kongre on. Beni lagine fo be subi ke labe, ko labe wadete kongre on. Ton kad be wati dimu. Joni ko honu be wadi, ko yaw go lina joni, ko serag IFDZ kati. On andi hari, bay be ardi wa domu, wande maa ko serag, kondaru gol no selu dalen no Ousmane Gawal famondira ko be ngure wotere gordo garda jon baybe tanni ni ke be hebi dole haraybe yaltini gabariji mabbe di awa en andinaybe be natta di de balde do parce que labe jabantabe dum militant et IFDZ jabantabe dum. On ne va pas accepter l'usurpation du parti l'IFDZ ko parti so nani goddo nena no joddini bureau fédéral ono ngoyi fédération mo mara section o yi fédération mo mara bureau de base jondi o kambe be joddini fédération bureau de base ala section ala na be parti politique fédération hondu be joddini ko kambe andi donc handere nene be jibi ko honto be yettete ta pour déstabiliser le parti. Alors nous allons vous promettre en tant que jeunes, nous allons défendre la couleur blanc vert Inch'Allah. Mais défendre les couleurs IFDZ. Comment défendre? Il faut dire haut et fort. Nous allons sortir pour sensibiliser désormais la jeunesse. Ou Alpha et groupe Moumon Guéry Kombe Wawali Sotinde. Na Ousmane Gawal et Nyala Oemunkwe Wata Sotinde. L'IFDZ nous hekimo. L'IFDZ nous hekimo. Avant Hakke et Hakke, comme on dit rien d'autre qu'on hande, qu'on velo velo mola nango. Parce que ndari en tawi fi FDG on dirtata dir ala ko dirtinay parce que ko gonga maddi den fi o seragon be ari do be wadi mojo bere be jodike kono ko yodonko kos si o yi si be do donki nama hande kadi goddo e go aro ita inna kany wada e movement go kadi e puis lambe ben kadi ka administration enen sonnaɓe laɓe ɓen koye inde sonnaɓe ɓen woni haalude ko ndiyan e baape falana ɗen hoore men ka cité karmo ko alfamo laɓe donc yo ɓe accu bambalngol arɓe faale e jiɓugol ngol par ce que en jaɓata en jaɓantaɓe ɗum hande en jaɓantaɓe ɗum janngo ɓe haalannoye ɓe inni en kamɓe wonɓe toon ɓen ɓe duwaka ɗaɓɓude laamu si ɓe ari ɓe bambi oɗo ari innuɗo wo ko laɓe ɗo arata memmina fi déstabilise go l'IFDG en accantaɓe ɗum par ce que ko enen sonnaɓen ɓuuri ko perdata e nder ɗum si alaji sellu laamike ko enen ɓuuri marde gagnan e nder mum fi honɗum ɓiɓɓe men ɓen fop lannama warede hay hecciyankiɗo tun na ko pay kunkuntuɓe jeenayɓe fellino yude janggogol argo rwana enen en ronkali ɗum
ronki kof enen son na den na e yeye tebe wona en so de tebe puisque nous ne sommes pas des prostituées politiques. Merci. Parce que ko do woni kasare do tuma yida goddo wi do yeyi do wo andu on no e wajigira band o anda ko fala enen non son na la bebe nano wawde. Donc, comme il est trop parce que wapbe go yehi yidi sonna be go propose ani be 500 000 fita we gol serag si du watti ko yom feru be wato on jaban be du yo donka no be kos yo donko kos parce que en sonna den ha hande ngi wali nokugo yawden nokugo wata goto yewtude mum o jetta hunduko mako ko ngona bay mon fi yo ngi don jokombe l'hopital goddo en boudi Ousmane Gawal hanjar mo mari boudi hanjar mo mari goddum wona ko bay wari do jaabi ken ha wandama ko kanko woni Ousmane Gawal hande simo falarde o jiba en fo pay video ji mako din fendo o wiay no si monsieur Ousmane si monsieur Baouri ko gorko yo wadu parti kanko Ousmane Gawal kan stay ko gorko susay ko fami nan no jaman ko yo wadu parti mako o c'est la parti UFDG IFDG meme take hande meme take jango kala nabudo ton kollungen tajay kum don haray ko yo don ko kos vive la cellule d'Alain Diallo vive la cellule d'Alain Diallo victoire à l'IFDG victoire à l'IFDG on gatchay hakke wala wonu ballo me Allah mane IFDG wi a IFDG 2007 ha hande e yali IFDG no marsina ka ha yali e IFDG wawa yebude sina e de balle do e jabay dum ha harakati ko wondo do mo wonduno den do murti e jabay dum awa ko jama o yaka sede me ko enen immoto daro donkina dum ko enen immoto daro donkina dum kabiro de base ka sectionji ha hewta ka nokureji fop sibe yehi ton be wi be joddina e ton ko hana ma be takkindira ton ko hana donkinembe on nani dum en donkinaybe puisque be tipa estaria dun non sidi ala ko hombo tigide e mabbe hara ko hombo tigide e mabbe away eino en do ko ine en do ko ene woni fi IFDG ko ene woni fi selludale wona to maada o jibina ko do o jibina jama on fo jokki e hore nedi ko labe ne imo kon e hore ha e famu ko labe ne imo kon en jodo to do ha en individu bonna dum awa ko en immo daroden jogoren dun jakkirde den jogoren dun jakkirde den no mi holliri non donkinen dun hara e jama on halfinama dun en tonyata hay e goto memo ari mo bewi mo feti ha feti o ari o wi o ukkoto e no woni ukkorde do ni en immo to darode wonen aden goto donkinen dun murad hara yon po en don en hendo to mo wallinen da hara mi artana en seda ka Ousmane Falima donc lo ngandi e hakke si goddo yeyi ha o hebi hakke ko sifani o wawata sakkitorde ko en immo daroden sakkoden dum muradum iden ngandi e wotanno do buye mabbe wotanno be do be woni député e nder ko be woni député kon kanko Ousmane hari mo jogi bukuyi a wawata ngi jogade sina Abdoulaye Sarret ma dum hakke ko ginjande o yiwo ko pullo futat bu wona warede ton ko yette ba yette so yette Diallo non hande de yirude modum ha de yirude modum ha ka woni do be ala fellude jamaa ko en immo daroden danko e jogoren dum muradu jakkirde den wakkiloden ara goddo waawali natirde labe do be sikka be waaway natirde labe do be joddina do ko haala do joni en hombay woni yewtere den ko yewtete kon fo yewtama fi wata en bonnitu ko yewta kon kono non en nani hebe inna yo donka no sera gong kos se minni yo donka no be on fo yon kos yo donka no be yo donka no be goto no way wolude inde IFDG hara wana enen ko mbe je IFDG professeur Alpha Condé lami ke do woni le bienneli ou maleli o lami ke do bi sapo go ka menginni en 2010 wote organisano labe hebi 95% ka en 2014 pour les députés labe hebi 95% 2018 2015 hebuden 96% en 2018 élection communale sur 37 candidats UFDG tun nabi 32 conseillers goddo no way hebindirde UFDG e mo jobere mais wi menen do si tay waway darta golmen ko RPG
ha hande RPG hebi 5% labe RPG be laami kerbe mari jawdi ala ko be ala ala ko be duñaali ala ko be geraali be soodi goddo labe do mene mede weltani sonnaabe labe ben kabe tabi kabe tabiti e FDG don depuis 2007 ha woni do anana no inne suka no mila mede weltani suka be labe ben sina ma suka suka no der suka wanafi da mari dubi sappo jeetati ma noga ma jubi noga chapantati e joyi imnete kwa suka suka ko andodo ko fala suka ko mardo objectif suka ko ngato woso ngati ka ngati don haraw tutata haa yaade ko fala ko suka be labe ben suka be futa suka be gine ben hibe baw IFDG monsieur Souleyman holli en do nanen wondema wobbe no wodi innetebe de marchand du lision kala lando ardo kala jogi do 2 million 3 million 10 million hebe wayo ngacha yake simi wola hebe wayo sitai bare wicha mandiyantew kambe kan ndimu ala ko hadata be yago yeya hore mabbe be sode comme la dit madame Yassine ce sont des prostituées politiques IFDG yidube IFDG ben holi be sellu dalem ben holi be direction nationale on ben jawdi sodata ben enen nayen sodata be wobbe gono noode be andude fi mum ben nde arde o nde ari hoore mais colonel général Mamadi Doumbouya be faljinay mo woni sibe siki be gayna nay mo goddum do hay fusko be way mo gayna nde hindo ko dundo wiyete labbe ko e der class wonden wana e der salle de classe wonde wana e der salle wonde misiki ka sibe inni be gayna nay mo do goddum haray be fenay setay goddo no fala gayna nede labbe do ko ene yidete ko ene jeegu jogiti labbe ko ene wonde jama labbe on ko ene woni jama labbe on wobbe be yuray kabe yuryo pour ternir l'image de labbe on n'acceptera pas ça hanno même minoden c'est parce qu'il parlait au nom du serag mais quand il s'agit de l'IFDG nous sommes là pour défendre les valeurs de l'IFDG nous sommes les gardiens de l'IFDG nous sommes les responsables de ce parti là si on voulait de l'argent on aurait eu depuis 2007 mais on n'a pas accepté en jabali ya gol jicho yeso goddo yeya hore mu yeya ndimu mengu sina ma goddo nyamu ko ka der redu nabete dekku ko ka der redu soko ko ka der redu mais c'est demo ina ma ya soko a soko tago ko wela da o ko wela IFDG wombe tomben ko andobe ko fala be wobbe nombe jippoto parce que moko babe membe no duade be na fallay be IFDG ben fop jokko bay fi IFDG fi no IFDG bonira men fo yo Allah potte mbi akone men ko duaji mabbe di on jabaade si moko babe membe duyi ke be nyamata ngenaari hatta ko be doto ko njabo hande ay bobo ko 5 ans ko kun kala nanda ko selu na no fi ka moko babe ben no si kala bonnay dum Allah bonnay yangi hudabe ben kono non yimbe marbe barke yimbe IFDG ben Allah bonata yangi menki duaje sadakaaji woni ton dinde jabe ke inshallah ala je sello on est président de la république dans ce pays là monsieur Diengo likil yora les élections préparons nous et attendons les élections goddo sino fala munchede yo daro yeso men nous allons l'écraser pendant les élections arai secrétaire fédéral men ngon e yali modo monsieur Mamadou Bachir Kula hemo voyage wala kander leydi ga kono ide wonde makko ide ngumpondirde makko e mo ande kadi den nini ide wondi do monsieur le maire bayene ko nonno dirtem mo bay ko jamma labbe on subi mo wala do il est à l'extérieur kono ide wonde mabbe do ka tumondiral men do be fu mabbe hebe weltori ko wonde wadde do ko enen do fop immoden bangoden hier juste une petite minute fi anditugol fi fone ke mangé e Mamadou Billo Ba e kala nangabe no be nangira non toro de ngalla yo Allah joni tube eden do a yewtude fi mabbe ko rabbidi o ko rabbidi bayde ngandi fone ke mangé e Mamadou Billo Ba be ngara ko poste ji be falano hanno ko kambe woni dirisu de lagge de hande eti fewndo professeur Alpha Condé be jabali sodede ha hewti fewndo ka hewti do
en nani no be nangira non en nani no be yi videoji filitike ko honno be on be lettira en torki Allah bay ko jama on be on jippirande yo Allah joni to be bengureji mabbe den joni tabe jama laginew ay enen labe do heden anditi fi mabbe ko watte kon fop ko watte kon e wadai fi mabbe si direction nationale ni en hande do e marche labe do fi mabbe marche fi mabbe.